ayodanya lamin hayo bural min dinyal didaka. Assalamu alaikum, mbiyetemi ko Cheikh Oumar Sow komi garɗo Dakar kadi ko Kanel jeeyami alhamdoulillahi rabbil alamina hikka en jii une amélioration e gonka ka sen ƴeewi courant o hannde no waɗirani ɗo wona ni wayno potoji ɓeydama une extension ɗum ko eɗen jetta Allah en jii kadi du plan ndiyam ɗam en jii kadi yani amélioration ɗo maka ko Kanel suudi o ko woni caggal men ɗo ko ono oɗo Sambra en donc ganduɗa ne waɗa presque 1000 litres ɗum kadi ko yetta hikka fof e ndiyam wullako ɗo e kadi ɓe jii dimension Kanel o chaque fois Dakar ɗo ɓeydo yimɓe ɓe gokki kadi Kanel 20 mètres de longueur et 20 mètres de largeur Dakar goɗɗo so on peut dire 400 mètres carrés et donc ça veut dire que Dakar Kanel wonno ko goto ɗiɗi ha joni ko tati donc koko alhamdoulillahi donc hakkude ceerno e Kanel koko ɓooyi e ha joni no ɓuura mawde sukaɓeɓe kadi gadi jokki ɗum no wiyeteno so doole donki yo doole keɓɓo Kanel mum heɓɓima Dakar o sa yi toɓe gonnoɗo e hannde to gondi e janggo to payɗo ça veut dire donc on peut dire que on est en train de no mawna sukaɓeɓe sikkono hannde sukaɓeɓe ko wayni ziare daari ko accere mais on a vu que aujourd'hui sukaɓeɓe Kanel presque kamɓe foof noɓe mbawi wonide ɓenen ɗo donc yettere Allah dra fo calminama juurama on betti kam noon no fewi e yettaral no fewi vraiment Dakar o ko ɓuural tan e ɓamtare guila ara ɗo guila duuɓe kitala hannde so Allah suba fof so wona ɓamtare ala ko yiiya hen eyyi ko Dakar goto joguino ɗen en caggal nde cumu ngu waɗi ɗo Allah newnanen Moustapha waɗani en ɗo oɗo Dakar eyyi guila tan ko cuurel gotel wonno ha hannde ne yaare ko famde foof cuuɗi jeeɗiɗi walla jeetati jiida kadi e Dakar gonɗo caggal o te ko Dakar goto kono ɓuuri welde Dakar o ko sukaɓeɓe ɓuuri hettude ga on noon ga ne waɗi jumawo no fewi no fewi no fewi donc sukaɓe ɓuuri wonde ga ballodira e mawɓe sukaɓe heddiɓe toon ɓe ballodira e mawɓe e defoɓe to banggue katane ɗe gani aussi sukaɓe ɗo ala hay leegal gotal ɗo andaraɓe ko ɗo goni walla ko ɗo goni ko même génération ene waɗi noon mawɓe wonɓe ɗo wona sukaɓe tan goni ɗo goni mawɓe goni nan ɗo eɗen mbaɗa profité aussi duwonade ceerno Bocar kañum woni sababu oɗo Dakar sababu dental ngal nde Allah yurmoromo yafomo eyyi kanko vraiment ko unificateur no français wiyata ni ko dendinowo ko ñorowo haala makko fof kadi ko ɗum wonno yurmede Allah jofe makko ya barke Dakar o yurmede Allah he makko toon ya barkel enen ɓe Allah ciga yo Allah accen caggal makko juureɗen duwonomo eɗen cakkonomo ya barke li jahi rasulullah illallah Dakar o noon kadi hirande fof ɗe ɓeydo ko doole bandiraɓe fof ndendinde jawdi mum mbaɗa hen min jetta Allah noon min jetta Abou Daf min jetta Amadou Balla ko ɓen gadi Dakar o ɓen gardi Dakar o kamɓe gaddoro arde kamɓe kaɓɓata basuji kamɓe kaɓɓata sakkeraji tomin gonɗo fof kamɓe mbaɗi ɗum donc amin jetta Allah min jettaɓe no fewi amin jetta sukaɓe Kanel naɓe fof bottaji en so gari ɗo kamɓe fof daroto goto fof no foti servirede serve hen ko foti ñamede ñaame goto fof ne adda kadi buɗɗiɗo mum sikka waɗa mi adda kono darmi addanɗo goto fof ne neldami taw Samba tinani Demba tinani minen fof min dendina min mbaɗa doola min gadda ko addata ɗo ɗum tan woni haala ka en yiiɗa noon kam ɓeyde caggal o ha ɓuura yaaji ɓeyde taroɗe ɓeyde kotkiki ha ɓuura yaaji beele garɗo fof e wawa jippade ɗo eyyi min dokkama kadi ɗo Allah waɗi kadi min assemblé hokkama ɗo ko ceerno Bocar wonno sababu o ɗonne kadi wayno ko minen jeeyi kadi minen assemblé ndendi ɗon foof min dokkama ga kadi nokku goɗɗo eyyi dokku jaƴƴo seeɗa ɗumne kadi amin goni koye miijo e haaldude e wajiɓeɓe so dañama so tawi to beelen ɓeydo yajji ɓe kaala haala karande beele garta ga beele minen fof min mbawa naggade min ballaɓe hen eyyi ɗumne kadi so dañama en yiiɗi waɗede foof so Allah eyyi projet ji goɗɗin ɗo ma ko yettaki noon kam a wawa haalde ha waɗa tan so Allah artiri ɗo gongol onon koye mon mon jiiɗo mo so Allah jaaɓi on ko yiiɗa waɗede ɗo ko heewi ko heewi ko heewi ga oɗo base joni so tawi o ƴogama ɗo alhamdoulillahi rabbil alamin amin mbawi ñallude makko ha hiira so ƴogama janggo amin mbawi walde hen janggo somin pini kadi min kasto hen min calligo hen min dañono min jaari juma ɗumne kadi ko yettere Allah no fewi kono mum so dañama waɗama ɗo walla kam so ronkama ɗo ha yesso ko wayno mini forage so wawi waɗede ɗo beele kam min daña autonomie to banggue ndiyam par ce que ndiyam ɗam ne satti sen so ndiyam ɗam dañama frigo ji dañama pour mbawen wadde glace par ce que ko yimɓeɓe ko jarata ko ma daña ko ɓuuɓi ga no wuuli seeɗa sa dañani ko ɓuuɓi a wawa yarde ɗum noon tan woni ko par ce que woni saɗɗo kono ko heddi ko ene ñaame ene yare defoɓe ene defa ha weela machallah ala ko manque ga haydara yettaral Kanel na fof ne ndendi ene goni neɗɗo goto ene mbaɗi Dakar ko Dakar muɗumen min gummotto ɗo min jaaha juma min juuloya heddiɓe keddo ɗo keddano yimɓe bagas uji ene ndena ɗumen koye nder ndendodiral e nder pamodiral hay probléme goto ala ɗo yettara Allah no fewi min mbiyetemi ko Abdoulaye Samba Ba ɓurmi andirede noon to banggue cuuɗe amen ko Samba Djibril Ba no wayno gonmi ɗo koye Dakar Madina Gounass jeeyami ko wuuro no wiye Thily Dande Maayo woni hakkude Walal de Kasga
arrondissement Kaskas département Podor ummade ko Daka o sumi ko e joni ko minen koddi kamɓe tawi amen ɗo nde ɓe gari ɗo nde ɓe tawi min ɗo nde kamɓe ɓe galano ɗo Daka ko minen ɓe tawi ɗo Allah waɗi banggue moɓe keeɗo ko minen jeyno kadi wonno an kadi Allah waddi min dokki ɗaldiɓe on banggue minen min gaddi ga watino ko minen jiidima e baba min min ɓami hodduɗo ɗo teddugal tan woni e guila Bocar noon e gurdam mum dari hen darde wande fayida e mawɗo Moustapha ɗum kam woni koddigal hakkude amen jokkere enɗam mawɗo Daka hikka o no jiirum ɗum ni kadi elle ɓeydima no Dakaji ɓennuɗi ɗi jaaruno ni elle Daka hikka ɓuuri hewde doole saabu jonde adande nde ɗum heewi samam hikka kadi ɓuuri kadi ko mawɗum alhamdulillahi kamɓe kadi naɓe ɓe ɓeydima minne kadi min ɓeydima amin jetten Allah no fewi amin ñaago tan yo Allah waɗ ɗum Daka jaɓaɗo ko duwa hen hewde famɗude foof yo Allah jabone assalamu aleykum en calminama no fewi on juurama on ñaganama Allah moƴƴere aussi e ko mbiɗa ko tan hikka en gaari ɗo Daka édition 2026 to Madina Gounass e Kanel noon no mbiɗa ni jogui ko dahaji ɗiɗi yimɓe heɓani mbini daha moɓe e daha sukaɓe eyyi par ce que moɓe ɓuuri hettude ko oto banggue woni ancien daha o ɗo noon woni ɗo ko daha sukaɓe o eyyi kono noon ko yidde wiide tan woni ɗo ko dewal Allah tigui woni ɗo dewal Allah tigui eyyi ko wiya ko kadi ne eɓɓe waɗede gati ko timmi ko Allah tan timmata eyyi 12000 salatul fatiha o ne ende waɗede neɗɗo foof noon eto Allah wawni ɗum eyyi kadi ɗo yimɓe no jokkodirɗo endam no fewi eyyi yimɓe jokkodiri endam no fewi kadi chantier ji kewɗi nanɗo e oɗo daha o nde wonno ko daha kesso ko heewi ni sohleɗo guiley taroɗe hay cuuɗi hay ko way noon kadi jamanu kadi kala saaha omo ɓeydo eyyi ɗum kadi hikka kam ama jani situation way kala saaha kadi ne ɓeydo donc Allah kadi waɗi hen sutura kadi famille ceerno men galle Ba Alpha fayi mo gonɗo Tamba o yañini kadi nokku kadi ha yaaji eyyi en ɓeydanama ni hanki caggal nde min mbaɗi assemblée générale en ɓeydanama nokku eyyi ɓeydama kadi e daha e ɗum foti ko yettere Allah par ce que Kanel kam ne jogui gueɗal e oɗo daha ko heddi kono eɗen duwo tan ko duwa ɗo ko yo Allah jaabo kadi Allah hokki en hawrude o saaha mo wuuri yen ɓooye wadde ni kadi yen ɓooye jokkodirde kadi endam ayo dañala men hayo ɓural men ɗi ñalɗi Daka